assalamu aleykum wa rahmatullahi taala barakatuh rendo fulɓe rendo suudu baba alhamdulillahi rabbil alamin eɗen jooɗiɗo e dane maayo kay so wiyama kay hakkillaji men koota e jobbo adama maysa elimane siré samba dembali moutar inna wiya cheikh oumar al foutiou ɗo sen belama mbiyen dimaɗi fouta pettiɗo jaɓɓiɗo tacciɗo e teddungal won hen kooti won hen kootani ɗo juude jagam dappe woɗɗani ɗo jahlel nana hetti kam to banggue jungam ñaamu mo yi ngoɗo maayo ne andi makki lamba alpha amadou ko ɗo yani e maayo kay liɓi ɗum ɗo ko dimaɗi diine hande sen gari ɗo ɓiɓɓe fergo ɓiɓɓe fuutankoɓe eɗen gondi ɗo e musidɗo men tedduɗo mo ganduɗa alhamdulillah rabbil alamin ngol ɗo watti laabi mum ɗiɗi omo wadda e ceerno saydou ñang tourné e nder leydi mali arwanigol ko ziyara cheikh oumar kuñakari ngol ɗo ɗimmol ko sababuji aduna woni sababu ceerno saydou nour ñang nelanimo ari ɗo hay ɗum ɗon e nder on sababu en baddemo ko jaali kewdi en tournide makko e nder hay en tourde makko e nder jombugu ngol to en yehino kuñakari e nokku siré ngol ɗo noon allah hoddiri en jettima to wiyete gurel ɓokki caggal mum jaaɗen maare no jombugu caggal mum jaaɗen jatiya caggal mum jaaɗen tigin ɗeɗo pour fof ko gure ɓiɓɓe fergo ko gure fuutankoɓe ko gure wiyoɓe mbimi wimami haalate hen hande sen gari ɗo en garde dono guella eɗen dokka mo konngol assalamu aleykum dono guella haade men natande namdi men assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu en jetti gueno tedduɗo towɗo baɗo ko wela ino wilira allah hokki en hande yettade ɗo e kaayi wondude en kadi e ceerno men sehil men guiɗo men ceerno saydou nourou samba niang to dumga wuro alpha haaldata e mon ɗo ko dono guellayi aliou wadda ɓurɗo andirede dono guellayi ali fall to ali wuure keeɗele hamadi gueto e falo mbayla hande ko kañum jooɗi ɗo ene huccite e kayi mango ene woni oga banggue e kayil so tawi en daarima en ganduɗo ko pomo so tawi ngoɗo maayo wiyama fallemme ko ngoɗo dey hokkata dendagal leydi men sénégal ndiyam ɗam belɗam ɗo gabi ɗi ndeɓata ɗo noodi ɗi telloto so tawi wiyama ni min mboɗo jogo belemma mbeɗa jogo belemma hucciddemi hande dañde fartange e wondude ɗo e musidɗo men sehil men guiɗo men joguiɗo caméra o kamale ɗum noon min mbawi wiide tan ko kamale vraiment jettode godani allah nde allah hokkimi nadde e kaayi e huccidde e kayiyel hucca e kayi mango ɗum ɗo ene welimi nde wanno so tawi wiyama ko elimane samba siré demba ali moutar to halwar koɗo subaka joom wuuro nangue hoore ɗo mami miijo ceerno amadou haadimo mountaga cheikh oumar al foutiyu nde wannoon koye taniraɓe cheikh oumar al foutiyu tal ɗo ceerno saydou konngol artay ma ko dono guella yaali to ali wuuri yettere allah lawol ɗimmol mama so kamale lollirɗo kamale konko woni to nanganɗo en camara o e dendagal ko allah hoddirde heeɗi yewtere nde guile nanganɗo en laanaka e dariɓe tufde walla e siwre ene daara en kamɓe fof ɓe calminama aliou wadde aɗa wawi haalande yimɓe hol gonɗo aliou wadde e holto jibinneɗa ha inde teddude hande arema wiyede dono guellay ɗum ɗon fof ɓiɓɓe heeɗiyankoɓe yeeɓoɓe men hande ene jiiɗi saabu hande aduna o fof nana tourna dono guellay wonkoɓe jiiɗi andude hen saydou nourou niang eɓe namdo en ñanden radio rural kay ɓe namdima en téléji bamako fof ne nodda ene namdo ɗum noon neɗɗo so tawi hokkama konngol kañum wawi haalde hol kañum ɓe mbiyata konngol ñaaƴata koye hunuko jomum bisimillahi kawoyam demba ɗiɗa camu mayo gandal ko jangini i jarale maayo gila funnage hirnage re wayorgoy ngudani maayo e dama oumar mamoudamu gorko mo sadele gele noodi gele coccaka laaɓi duuɗe lombe e duunde ummulale e kudi ali ummulali dañi ammadi ummul hamadi ummul dañi mamoudou ammadi dañi oumar mamoudou dañi demba oumar mamoudou ko on wonno o kawoyam demba didde camu maayo gandal hande dey miman mamayo mi jarano mamayo mi nangana on wendinge madi booli o salne gurel maaje ko maaji enden
wending maje cere wending pecci madi lugitani madi burle jam demba burlani aynabe e calamuna yango bobo cori wuri kaw cori may juma kumba tago el kumanyas kumba wani aga lalade bilal birama mu jawle loti gadande do dari misar mariam sar ngarmi dabbe dane mayo ngarmi cile leydi amadi hamadi kuno pati kuno dewo kuno boy kuno cudi tati gabi tati woturu wali sain eri mi amnara sala bala belam ngalna teddungal da setake rondet eri mi ifari mana binta ya rasul kono mi eri matullay dunga wuri musa debbo mo cile leydi amadi hangarme dawaye kumbawa dengle jeeri subaldi walongo cenammade hayre bubu awdi kajel hebi galo gedal jom kaja ngari ndadi bura la rimeti simo wari lelli abani gadade pecci wana lamdo eri ma dawa kule ya bunjay o adunome dawaye kumbawa eri mi amna rasala bele belam nyane mene dawaye kumbawa don eri nome sarumar sar jom wuro dawa kon wano sarumar sar on wano umar hamadi sar nyade dawaye kumbawa do dari mi ceno sada usman si on wonno eliman dawaye kumbawa kono mi yajita amaryama bunjay am nyande dawa eri mi amadu muajim jamna no windango nyamu tambilango eri mi amadu muktar nyade dawaye kumbawa dengle jeri cubal diwal kono mi eri ma muaji njay bennu me dawa angar mi jorbo yi jurnande waltunde wali kange bolu male falo Allah taje yude mayo lammani kelel ngar mi jawgele balaji mi roto neray ballago alfarka jiberi teddiro ndaki bandu ngar mi since sama sayini mi nati jawgele balaji ngar mi caski wuro dado mamoudou hamme yero ngar mi jafan soro e gajobe soro nana wondu nana waytoranu bele kelle bubaji bawde sabareji ni be mbayla caski nyawele almuda nyalawma lak ngar mi belinabe e maji Allah hel yusum puron cewon ladum gaba be kole o eri bi baba igajo nyale gaba be kole o dor nan me dimbe joro sare biro mali eri mi dimbe joro seri ibrahima job mojo baru demme mojo nene jebel kelli don eri mi sulaiman amadi moj ngari fana ndoro galle Allah didi kumbo era sing chaju makam dembarella eri mi ama mojo hamate kelobel on wano mamadou hamate kelobel nyande dimbe jor eri mi ali yero budi suadu on adi aduna me dimbe jor nondo changela me dafali lu gere hawayle ngore la me almur mi yejita doro jaw nyande dimbe jor o eri mi ali usamba Amadou on wano funere seli funere hoto gonda funere Suleymani amadam nyane dimbe joro mi no diabi sabi nyane dimbe mieri mi bebe kawoyam nyane dimbe jor nan no me doro jaw nyane dimbe jor don woni diri samba Umar Aliou Abdoulaye mbajiri sawa galo leydi nyami nyama te kono wawa nyamde golle bal hol ko mbiida jemayam yalla yawu Ceerno Saydou joni ko namdangal jaboto gondo ali warta ay dum do kamale wonani en belemma mawdo arde do e kaayi wonani en belemma so wiyama ali wadda holi o ali wadda o dawi ko ali wuure kedele hamadi ngeto falo mbayla o finane wi hore mum ali wadda o ali wadda 1993 ummi ali wuri fay Gambi nde Allah addime Gambi tawmi don ko awo min mi wawa awo be mbi kam min koltinma kota mbi mi ala mi jangan awo mi wawa awo mi jangi mi foltimama be mi jangi awo mi wawi awo do jangumi awo mbawmi awo balde tati mi jangi awo trewesal mi wawi awete non ko sipak joni non Allah wadata be dokki kam lana ka ko kahi subal bene ngandi lana kahi ko lana tedduka so tawi heli tan debbat no Allah e bawdi mum be dokki kam lana jamma premier mi yehi mi awi jamma deuxième jamma premier momi dañi sippaka heewi mi arti jamma deuxième kono gande ko jamma mo yejjittake abadan daiman jamma deuxième mi hawre ƴiwonde ari feŋi funnange wonde jaabima hirnange ɗo kawira ɗo wiyatani habbita laana ene yettomi ɗo hawre ƴiwonde yettima laana ka sodima ɗo laana ka sodi ɗo min
ɗo laana ka sodi ɗo min mi yaade e mbiyen e ndiyam laana ka muti ɗo laana ka muti ɗo laana ka muti ɗo ka yehi kanka min mi woni lumbade mbeɗe waya nganuma noon heeɓi kam ɗo lumbotomi mbeɗe waya ɗo jamma o hankadi futuro ɓenni hiiri Allah addanimi leggal ɗo Allah addanimi leggal mboɗo nangue e leggal he somi nangi min fof ngal mutat kono somi nangi seeɗa ngal mutata no Allah waɗata e jamma he ko jamma jofde aljuma wonno weeti woni aljuma e bawɗe Allah mbeɗe hen e aljuma o mi ñalli mi walti ñande aset ñande alet noon hankadi mi fiftinima gurdam saabu woni balɗe tati e ndiyam ɗo noon pammi gurdam ne way noon mi natti hankadi fiftindade mami yaa dow Allah e bawɗe mum way kono wawi wimi an yimɓe kan mbeta anda Penda Sarr mbeta anda Guella e Ali Fall ko ɗo e wayo ngo Allah waɗi baroɗe nana e ndiyam ene mbiye ndoyiji tubakoɓe ne mbiya ɗe dauphin ɗen keewi sowde neɗɗo e ndiyam eɗe keewi e banggam nano e ñaamo kono mi wawa hoolade woppude leggal ngal juuɗam ɗe mbawa woppude leggal ngal pour mi waɗɗo e majje ɗe ƴeegnami eɗe pooɗa leggal ngal noon mi anda to ɗe paari kono noon nde wan noon mi yiyata funnague mi yiyata hirnague ñande ñalawma tataɓo o so tawi neɗɗo gaynani mayata ko ɗo noon Allah e bawɗi mum mbeɗe nana e noddinali e nder ndiyam he no feewi ko ɗum ɓurmi teskade mbeɗe nana nayni kuuna e nder ndiyam he kono holko ɓuuri jagdemi ko Allah inneteɗo momin yiyata jomumen o la ilaha illallah muhammadou rasulullah ko ɗum ɓurmi tengtinde kam e ndiyam he ene heewi kono noon Allah e bawɗi mum mo gaynani mayata ɗo sereraɓe ne gawanno jii ɗum ɗo ɗiɗo colli no mbayi hewde hooram ni miiji ɗum ɗo ko ma ngabu ma wol ko maayi e ndiyam he lingu mangu walla taw ko neɗɗo yooli ɓe gone arde nana mbeɗe nana diirali noon kono noon noppi ɗi hankadi jiiɗe ɗe e nande ɗe fof ussima e ndiyam he holko ɓuuri jagdemi min ɓe sereraɓe holno Allah holliri ɗumen ha gandi ɗum ɗo signal colliɗi ene jeeya hen gueɗel ɗumguel baroɗe ɗe ne mbayi hewde e ndiyam he ni mbeɗe andi ɗum nene jeeya hen ɓe gari ɓe gari ɓe jii kam ɓe tawi ko neɗɗo ɓe pooɗimi ɓe paarimi Banjuli nde ɓe paarimi Banjuli nenam nani wol koccaɗo toon hade mum hodde aali wuuri ɗum noon wiya wol koccaɗo e ndiyam he goram ko ɗo noon o nani ɓe gari ƴewde ɓe tawi ko min ɗo noon tanam goto ne wiya Yero Fall wi an sa wuuri ma won Dono Guella e Ali Hamidine ko ɗum addi inde Dono Guella nde mi finani mbimi hooram Dono Guella e Ali ko ɗum de addi Dono Guella e Ali Fall o eyi ha joni Dono Guella somin paami ko ni inde nde ardi minen kam alhamdulillah rabbil alamin emin ganduno mataw min namdonto ko yeeɓoɓe ɓe e jogorɓe yeeɓoyde ɓe ngam ganda wona mere woni ɗo so jii ceerno Saydou Nour Niang ene jaɓa gueɗe kewɗe mo Allah hokkani gueɗal mi wiyon ceerno Saydou Nour Niang takkota ko sara mum ko Allah waɗiri noon ceerno Saydou Nour Niang wona ceerno Saydou Niang waɗiri noon hoore mum saabu jiiɗo Cheikh Oumar hankkadine ala ko yiyete aduna ɗum ɗon ko yettere Allah Dono Guella ɗum fof e waade noon mi woppatama saabu Sow Mamadou Kamale nana ɓaƴami to yomi namde namdal tourné mbaɗɗen ɗeɗo balɗe o en mbaɗi radio rural yewtere nde naati e nder Jombugu woni sababu en jirlima holko mbawɗa haalande yimɓe e tourné men Jombugu ceerno Saydou Sammo Niang mi wi noon jillami wele leydi Mali min Dono Ali Hamidine Samba Ali Modi Demba Ali Modi Cubu Kenen Ali Mamoudou jillami wele e gurel Woki ɗon mi naati gurel Woki mbalme e galle Demba Mamoudou Oumar Baydidi ko Dieynaba Coumba Kadeje o warani mi jawɗitade galle baba mi wona gubbowo nema omo wonde Ousmane Niang ɗo heeri mi Alassane Niang gande yo gurel Boki wawi waɗi ɓe gandi ɓe jaɓɓima Dono Guella yaali to Ali wuuri ñande min ummi gurel Boki min paymaren mi tawama kodda Eliman wino koma
marenda wororo marenda rende dono gelnayali benandi be mbadi jabi nyalan mi labama mbal me galle sita jaw erimi gorko cuballo jom dalilu jawdi tade galle baba don erimi jibi jaw wadi ujunnaaje no gasi ngo wuro o wi mi dola bisimilla maye maren kono mi yide amme mboj ko tanum mboja madu siley mo jiyamne bawana nyale men min gare galle hamme mboj kono mi yadita dama dudu njanor me boli dudu njanor nyale me marini mi indi njawuti mi wana gubano obenema don mi yeri ma sebem embe nyu gannam mbeñu gannam dadule ndadama gunda bi walama kono nyana ngarme jatiya erimi baydi Kalidou Sarr ko jom wuro ko jaltaɗo bi jata ko ɗon ɓe marani min guyo o Samba Gando beeli waynoro o Salif Njanjoli cen ɗon ɓe marani min noro min ngare jatiya ñane taw mi cubalagal ene wode jatiya mi wona gubbo onema min dono gellayali jillam wele jombu kono ne min ngare tigin mawnu beeli nyana nan me tigin wuro jawbe mi laaba ma cubala gale jawbe dalli wana gajade nyana me kolli min na nder ndiyam meda wande Ceerno Saydou Samba be mbimi bisimilla maada be mari me nori julbe laawi min baale tigin mango nyade mi laaba ma jawbe dalle Birama Alfa Kay Mamoudou demmo yar belal do mi mijo so Idrissa Bayidi so Idrissam kono mi yejjitama madam on wono Mamadou Salif Dia o warani mi jawude e galle baba on wono mawnum baraja ko ngande ko jawdale Birama Alfa Gaburo modi jawdale hande de ila bado mayo nana jagga mayo min nangana on gede ngulum sari wuro lamtor ngarme korkaaji noddumi joba ma sammonel meri gamaje gama dunde mama to mama yutummingo waljimdo jori andata ko jori ko mini mi jori mi nandita ko jori falo ngoro i junnade jaya falo wajjo kuma cewnge yumano odimala wali jommaji jillam weli noy leydi mali mi wana gubonem yimara do ko don gellayali ali wuri ngari ali wure kedele hamadinge to ifalo mbayla assalamu alaykum kamale amu ya danjam jaram noy jaram joni ko konkongol mo sakat ako an ay ha joni dono gella min nani jillungu e jombugu joni en gari do e dane maayo walla miyene tufne laade hande eden goni hakkunde kay mawgo e kay tokosel a yi leydi ndi hol kongol ma saket ko mbawda wiide bibbe fulbe ay mbawmi wiide tan ko wonani kam bele masabu en jiido subalbe nando ngoni nde wannon so tawi wiyama jaltaado ala eden gandi dum do ko hunde mawnde e meden ciosan pekan cubalagal majjata mayata mbede andi do e kay sobe nani dono gellay naati do ko alay sago dono gellay wadat do hirde dum ko hunde gandumi kono mbede wawi wiide cubalagal bi cuballo walata ko do andaka kono walta do jidaka kono albarka non Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall so tawino wonano barka Cheikh Oumar Al Foutiyou eden gandi ko heewi wadata e ndido leydi albarka non kamale wonani kam belemma do jodimi kuccidmi e mawdo jaltado ene jeeya ngijilon fali mali gaysiri mali o yinene makko jeeya ko ngijilon hakkunde ali wuri e ngijilon way kono ni ndardata ngodo wuro ni e no ndardata do ni ko ni gure amen de mbaadi dum do non so tawi mi yi jaltaado ngijilonnaajo hande min bede jogo hen belemma dum don kamale mbawmi wiide tan ko teddungal dasetaake rewondede ayno Allah wadata jeew ko bi ngijilonnaajo awjata mi do so tawi non hakkunde sire dara e sire ali wuri nguuri maydi do wi ko ngijilonnaajo sire dara e sire ali wuri nguuri maydi men so mi tawi do hande mi jole e lana bi ngijilonnaajo bi tanum sire dara
awƴi tanum Siré Ali Wuri gande koy ko aduna way noon hanki e hecci hanki ko tanum Siré Ali Wuri hewno awƴude tanum Siré Dara so tawi noon wencitima ɗo e Mali ganden wona haydara ko cubalagal tan e fuutankagal woni ɗo albarka Allah albarka maayo eyyi ko yettere Allahu subhanahu wa taala enen kam haala men hewata hen kala ko jiiɗa ko sababu o ko Allahu subhanahu wa taala Cheikh Oumar yo Allah jaɓanen yo Allah moƴƴe men yo Allah siftore en moƴƴere mum barke nabi Moustapha sallallahu alaihi wasallam mboɗo yetta sababu o woni musidɗam Mamadou Sow Kamali kollirɗo wonde en ngar ha ɗo mbawen wadde hen image uji ɗi ganduɗa hande aduna o ne wawi darde ɗum ɗo ko yettere Allah ko wona ɗum eɗen mbiya yo Allah ɓeydu en jaam e leyɗele men yo Allah yaafo en yaafo jinnamen yo Allah suuren yo Allah suuren yo Allah suuren